Amis téléspectateurs, musidɓe tedduɓe tawateeɓe e nder dunde Baba Adama, to mbawɗon wonde, no mbawɗon wonirde, min calmini, min njuurima. Bisimilla mon e Ayaw Habrirde Pini TV, ko weltaare bismaade on e yewtere mon Coftal Ɓalli, nde ngannduɗaa tigi heewroriima oɗon bannge kala, walla mbiyen oɗon fannu kala. Nde wonnon yewtere mon, nde wonnon fileede Moussa Niang. Yewtere mon Club 221 arti e troisième numéro, walla mbiyen arwaniire tataɓere, yaadude e ngannduɗaa ko ɓeen analyste sportif en, walla mbiyen ɓeen ɓe ngannduɗaa koye ko haralleeɓe oɗon fannu coftal ɓalli. Eɗen njaada heen gorko mo Dimat, wiyetee ko Abbas Sara, wondude e Yerima mo yarande ɓe, le technicien de valeur, le technicien du siècle, wiyetee ko Samba Diop, gorko mo Magama e Litama. Ko kanko tigi ngadduɗen le, mi haalta innde walla mi haala innde club nde. Abbas Sar, bisimilla ma. Ba Moussa, mi salminiima, mi ñaagiima kisal. No keewno men wiide ni kala saha. Donc, so tawi Allah artiri en hannde e oɗo numéro mo nganndanɗaa hoore ma ko tataɓiijo. Tataɓiijo. Vraiment, en mbatta so wonaa njetten Allah. Allah subhanahu wa taala dokkuɗo en fartaŋŋe haa mbaawɗen arde. Donc, en calminii aussi sehil men, musidɗo men, le grand technicien, hono Samba Diop, e kadi technicien ji men heddiiɓe ɓe, wonɓe ƴettude ayaw o haa mbaawen huccindirde e fasiraaɓe men fulɓe haa mbaawa yeɓde ko Club 221 addani en kon. Ko noon tigi, heewɓe ngannduɗaa ko heɗiyankooɓe Piindi Radio ene keewi nande to karallaagal to woni toon ko Samba Diop, on karallo woni ɗo jooɗiiɗo. Samba Diop, bisimilla ma e Piindi TV. Assalamu aleykum, Moussa Niang salminaama. Grand Abbas Sarr, mi salminiima. Mi salminii yeebiyankooɓe Ayaw Piindi TV. E kala ɗo ɓe mbaawi wonde e duunde Baaba Adama kala, ɓe calminaama, mo woni fof innde mum e yettoode mum. E ko weltaare tan jeyaade kadi e émission Club 221, troisième numéro. E mbaɗanni kam, eɗen ñaago Allah tan, émission o, franchement, min puɗɗoro ɗum e jam, min gasnira ɗum e dow jam, inchallah. Machallah, en nani konngi ɗiɗon patam lami, calminaali ngannduɗaa kadi ko juɓɓuɗi juuɓɗi. Ene wayno, musidɓe tedduɓe, émission men hannde, yewtere men Club 221, puɗɗortoɗen koye oɗon nouvelle mo ngannduɗaa tigi woni fartaŋŋe walla mbiyen woni mbelamma e région de Matam fof. Nde wonnoon monté USM, USM noon so wiyaama ko club taweteeɗo to Matam, Union Sportive Matamoise. Ene wayno noon ko oɗon club heɓi fartaŋŋe ngannduɗaa ko lappude Louga bituji 3 e ndiga, waɗi monté National 2. Ko fartaŋŋe. Abbas Sarr, hono ɗum ɗon meeɗa yiyede? Eyyi, ɗum ko welam Fuuta fof. Welam Fuuta fof. So tawi hannde wiyaama USM mo Matam vraiment waɗi monté, ene foti yaade hannde wattude fettude au niveau national, ɗum ko welam. National 2. Déjà, sa yii National 2, sa yii émission men ɓennuɗo, mbiɗa wiya e wonde Fuuta won ko woni toon. Won ko woni toon. Mbela yehe nde fuɗɗo anndeede holko woni toon. Fuɗɗiima yaltude quoi. Eyyi, ɗum noon fuɗɗiima yaltude. En mbatta so wonaa mbaɗen félicité Matam no haanirta ni. Kadi enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo yaaj. Yo yaaj, annde vraiment football nene Fuuta, te Fuutankooɓe ene mbaawi football. Ko noon tigi, Samba Diop, heewno wonde ngannduɗaa ko club ummo région Matam walla mbiyen yalta toon. So ari ga ngannduɗaa fiye ko piile mettuɗe, fiye 1-0, en fiye 8-0. Ngol ɗo ko ngannduɗaa ko équipe ummiima Matam, ari Louga, e nder Louga fii Louga 3 buts à 0. Eyyi, Moussa, ɗum ɗon, mi wiyat ɓe d'abord félicitation. Franchement, ɓe mbaɗi ko ngannduɗaa ko étape mawɗo. Ko wiyetee football alaa identité ko. Donc, football hay gooto jeyaa ɗum. Donc, ɗum ne hollirta ko tan emin poti tinnaade. Min poti tinnaade, ɓe mbaɗa kadi effort aji keewɗi pour aussi min mbaawa kadi montude National 1. A faami? Donc, haa pourquoi pas min ngara haa e haalde. Ɗum noon ko Haalpulaar en fof. Donc, mbaawi heen jaggude. Parce que so a wii club o, ko club Fuutankooɓe fof, ko club kala Haalpulaar. Donc, waɗde ɓe félicité tan, e waɗde ɓe kadi encouragé, yo ɓe njokku golle, parce que mission o no heddi, mission o no heddi, ɓe tinno tan kadi, e aussi supporter uji, walla minen fof min jaggira hoore kamen, ko min supporter équipe o. Donc, min tinno tan, min mballa équipe o, min mbaɗa mo, mbaɗa ɗum kadi poussé. Donc, à travers ɗum ɗo, sawtol am e ɗum ɗo Ayaw Piindi TV, min mbaɗi ɓe félicité no feewi. Ko noon tigi, USM mo Matam, Piindi TV, Samba Diop e sawtol mum e yeeɓiyankooɓe Piindi TV fof mbaɗi on félicité. Ko eeraango waɗi lancé un appel, ngannduɗaa kala to population matamoise walla kala to Fuutanke waawi wonde, junngo e faandu, njagganen USM, ɓe naɓi National 2. C'est fort probable, aɓe njogii kattan, aɓe njogii mbaawka nabbude National 1. Pourquoi pas yaada haa ngannduɗaa Ligue des Champions africaine. Donc USM mo Matam, bon vent, Piindi TV wi on ngannduɗaa ko ngaynaaka Allah, yo Allah hokku on fartaŋŋe nabbude haa ɓuron ɗon. Amiin, yaa Rabbi. Kono ɗum ko Matam, navetaanuji ɗi puɗɗiima, Samba Diop, oɗo sahaa. Ngarten koye zone 3B mo Ogo, ene wayno match aji ɗi puɗɗinooma walla mbiyen poule uji pecconooma. Poule A o wonno heen ko Sinthiou Garba, wonno heen ko Wassa Kodde, Ganno Bolol kam e Galiyaaɓe, ɗum wonno poule A o. Poule B o noon wonno heen ko Wuram, Gerle Beelel Nebam, Gerle Seɓɓe Yalal, mi saɗan ma inde markele, mi mantat. Yo, rewi heen ko Caamɓe, ngonno koye Lewe, koye Janjol, kono nouvelle mousse ɗo ngannduɗaa kadi woni heen, ngannduɗaa oɗon poule B. Ene wayno Galiyaaɓe, e oɗon poule A, Galiyaaɓe ko kañum lappi Ganno Bolol bituuji 2 e 1, woni 2 buts à 1. Garli ene wayno ko Janjol tawi min hay nder terrain amen fiiwin. Samba Diop, luuro jibinte o caggal bamum. So tawi min wonno kawuje, wata noon, bon, woniri noon, alay sago noon jamiren ɗum Allah. Bon, ko oɗon zone wonno Abbas Sarr, ene wayno Tulde Dimat, zone uji yuɓɓinama no hannirta ni. Eyyi, ko noon, zone Tulde Dimat, kañum ne fuɗɗima alhaaliji muɗum le 8 septembre oɗo ɓennuɗo. Donc, ɓe puɗɗiri ko wonno poule o, ko poule uji ɗiɗi woni toon, poule A e poule B. Donc, poule A fuɗɗi joude match uji mum ko le 8, hakkunde Dar Salam e Timtimol. Ko Dar Salam dañi 0, Timtimol dañi 1. Vétéran joue contre Jaltaɓe, Vétéran dañi 1, Jaltaɓe 0. Timtimol, hakkunde Timtimol e Jaltaɓe aussi, ko 0 but partout. Le 14 ɓennuɗo ko Vétéran contre Dar Salam, Dar Salam dañi 2 buts à 0. Poule B, le 9 kañumen puɗɗi compétition ji men. Wonno ko Ngalanka contre Diagnum. Ngalanka dañi 4 buts contre 1 Diagnum. Diagnum dañi 1, Ngalanka dañi 4. Le 12, ko Diagnum Ñurkali, Diagnum fi Ñurkali par forfait. Le 15, ɓe joui ko Ñurkali contre Ngalanka. Ko Ngalanka aussi fi Ñurkali par forfait, parce que l'équipe de Ñurkali, finalement, mbi sikko wa désisté walla en dañi caɗele ngam wawde arde. E ɓe jaggi noon quand même vraiment e calendrier maɓɓe baɗɗo fayida. Ɓe jaggi demi-finale uji maɓɓe foti jouer ko le 23 et le 24 septembre. Septembre. Mais noon, so tawi en ngari, en ngarti e final o, so Allah jaɓi, men kaal hol inniraɗo ɗum, sabu ko gorko lobbo, gorko kewɗo wadde faydagal e nder Tulde Dimat no diɗorno, ina wiye Diagraf Amadou Dia, Diagraf Dimat. Donc, men ngarte makko so ɓooyi seeɗa, inchallah, pour mbawen haalde makko. Ko tout à fait, ko noon tigi en nani haala ka no yoɗɗiri ni. Ene wayno nawetanuji puɗɗima e nder Fouta o, Samba Diop, nawetanuji puɗɗima no yoɗirta, kono kadi woni belamma e gure ɗe fof, sartaji en jaaha, yimɓe fof ne jaaha koye ndungu, aɗa yaha aɗa wirto kuɗoli, aɗa yaha ganduɗa nder terreji, gulaɗe ne ngulla, sipirtoɗe ne ngulla, ko fierté, ko belamma, ko rencontre, ganduɗa kadi ko gueɗe joɗɗe. Kono Samba Diop, holko yiya hen fewani, holko yiya hen ganduɗa ko wawi welde, ganduɗa ko yimɓe kala? Ene wayno ñanden to Pete, Boke Dialluɓe, ɓe jaggodiri, waɗi haare musde, taw ko nawetan so saabi ɗum. Te football, ganduɗa foti wonde ko dental. An, Samba Diop, holno jiiruɗa ɗum ɗon? Eyyi, Moussa Niang, min ɗum ɗon, somi nani ɗum, mi dañat hen ko muusi kam. Parce que biɗo football fof, walla biɗo sport, wiya fair play, wona animosité. Tout à fait. Hande, somi juumani, duuɓi ɗiɗi nawetan ala. Donc, hikka nawetan waɗama. Donc, fonno wonde retour mo ganduɗa, yaadede ambiance. Cohésion. Retour mo ganduɗa, yaadede cohésion. Retour mo ganduɗa aussi, franchement, fonno addude ko ganduɗa ko jaam wonata. Jaam. A faami? Ɓe mbaɗa innové ko ganduɗa, duuɓi ɗiɗi ɗiɗo fof yiyaka. Parce que sa ƴeewi, eyyi, vacance uji ɗo maayi carrément, wonko manque. Wonko manque e bangge e vacance uji woni sport. Sport woni ko nawetano. Nawetano hande ko activité mo ganduɗa ko pour vacance uji ɗi. Mais joni ɓe mbatti ɗum ko ganduɗa, hono ko noon lamba ka waɗiteno. Ɓe mbatta ɗum violence, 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 te ala sens. A faami, franchement, ɗum no ala sens. Wonko ganduɗa ko mawɓe kelifaɓe joué to ɗum, ne poti ɗum wadde dépassé quoi. Franchement, foti wadde dépassé. Te aussi, hande nawetan foti no ɓurde ɗo. Foti no ɓurde ɗo. Joueur uji kewɗi, professionnel, hande koye nawetan gummi. A faami, ndewi centre uji walla ndewi club uji, Sadio Mané en fof. Eyyi, Sadio Mané ne fof. Kono donc, wonno fonno waɗirede, wayle ha ganduɗa, hande nawetan dañi niveau mo ganduɗa. Franchement, goɗɗum wiyete, kono wona violence, animosité, liggoɗa neɗɗo, bonna carrière mum, voilà. Donc, ɗum no ganduɗa ala sens. Minen fof min mbaɗi compétir, emin gandi ko woni nawetanuji. Des fois sax won joueur uji ganduɗa nanat ɓe nder terrain, mais pression wonata e maɓɓe, parce que violence uji ɗi, wonno match yarata tan ɓe mbaɗete attaque. Donc, min mi fawi bal sax mbaɗa fiya corner, mais neɗɗo wi kam ko sa fi bal o tan mi rewi ɗo boni. Aɗa andi ɗum noon, hande sa ala, a faami, sa woni hande jour mo wowani compétition, ɗum noon waɗete dépassé, a bonnat match o. Mais ɗum ɗon tan hollirta ko yimɓe foti no poti ummade e ɗum ɗon, kaala e goɗɗum, woni gaccu goppa violence o, franchement. Exactement. Abba Sarr, ko eyyi, ko noon, donc ko yettude e jarnade surtout, mais ko wiide aussi siftorande bandiraɓe, football wona haare. Football wona gañamtunagu. Football waɗi ɗum ko ha yimɓe mbawa sodde ceylagal, ha mbawa sodde ko gandanɗa hoore ma ko woni wiye ɓamtare. Te en jii ɓamtare nene football. Donc football vraiment fotano rendinde yimɓe ha en kaɓa. En nani yimoɓe ene jima ɗum, ɓe mbi football, koli ko football wawi rendinde. Football rendino ɓalejo, football rendino ɓaleɓe woɗeɓe, football rendino, donc ça veut dire football en jogui lawol ngol gandanɗa hoore ma, sa rewi hen, poɗɗa ko wonde neɗɗo jaaƴo, poɗɗa ko neɗɗo wonde moƴƴo, neɗɗo moƴƴo. Kadi ko conseil surtout e supporter uji, parce que supporter, yoɓe gandu kawgel, kala kawgel baɗngel, alay saago wooda pool. Eyyi, d'accord, mi jaɓi, aɗa woni supporter, daro ngulana équipe ma, poɓɓana ɗumen, ngulda, mbaɗa ko welma fof. Mais sauf noon yimɓe ƴetta haare, haare wona lawol moƴƴol, haare bonnat. Surtout noon hoddiiɓe. Hoddiiɓe ko fasiraaɓe. Donc potaani haɓde. Surtout enen Fuuta men, enen ngannda en potaani ƴettude hare ko wayno violence ni, enen mbaɗa ɗum e football. Football waɗira ko pour ha yimɓe mbaawa, ko coftal ɓalli. Goto fof waawa yiide heen hoore muɗum, waawa ɗuminde, kono wona arde ene waɗa heen hareeji walla bonanndeeji ngannduɗaa hoore ma moƴƴaani. Donc vraiment ɗum ɗon kam enen ñaagooɓe, kamɓe surtout wonɓe e Fuuta ɓe fof, yoɓe tinno ɓe ndento ɗum. Mais également Sénégal no didorno. Ɓe ƴeewa waɗde no USM waɗi ni quoi. Voilà, USM no waɗi ni ha monti. Yo kala ASC gonɗo e nder nokkuji ni yo waɗ ɗum ɗon. Waɗ ɗum ɗon vraiment. Ko noon tigi, haala ka laaɓi cer, mi sikku waajuji on nani ɗum no haanirta ni. Ene wayno ha jooni Samba Diop en ngummorto toon, ngaren ngannduɗaa ko oɗon classement ɓayyinaama hannde, woni top 20 africain ha jooni ko leydi men Sénégal ardi. E oɗon ngannduɗaa top 20 ngannduɗaa ko Afrique au niveau mondial, leydi men Sénégal. Ene wayno ne tawe ngannduɗaa kay koye 20e position, ene wayno noon ko place gooto ngannduɗaa ɓe mbaɗi avancé oɗon tigi, top 10 walla mbiyen premier en Afrique, kono 20e au niveau mondial. Samba Diop, holno njiiruɗaa on classement? Eyyi, mbiyatmi ko c'est historique, parce que so yehi, so yahaama ha hannde, équipe nationale Sénégal, donc wiyama nana e top 20 mondial. Donc top 20 mo ngannduɗaa, Espagne nana heen, Belgique nana heen, Brésil nana heen. Donc mbiyatmi ko ɗum ɗon c'est historique. Sénégal wona, mi annda commune mankira, kono wona potentialité. Donc emin jogii potentialité aussi. Te franchement, sa ƴeewi 11 sénégalaises ɗi fof, ko ce sont des joueurs de classe mondiale. Donc mbiyatmi ko c'est mérité. C'est mérité aussi, wona ko ngannduɗaa aussi ko par chance walla koko waɗa tâtonner, mais c'est mérité. Heddi noon ko aussi, sa waɗi progressé, a waɗat feere ha ngannduɗaa place mo ngonɗaa mbaɗa ɗum maintenir. Donc ko ɗum ɗon woni fulla e fayda o, mbaɗa maintenir place mo ngonɗaa o. Donc emin e premier en Afrique, 20e au niveau mondial. Donc yomin mbat, min njaha, min njetta 19e, 18e, ha dow, ha 15e, pourquoi pas ha 10e au niveau mondial. Place amen, première place en Afrique, min mbaɗa ɗum maintenir. C'est ce qui est important. Heddi ko noon emin mbaɗa préparé ko heddi woni CAN ko. Donc woddi ko Sénégal, statut makko leader, foti ko toujours waɗde ɗum prouvé. Donc ɗum ɗon noon yoɓe mbaɗ ɗum travaillé, woni joueur uji ɗi, woni coach o, woni staff o. Donc kono waɗde ɓe kadi félicité quoi. Ko noon tigi, aɗa anndi Samba Diop, mbiɗa ko ngannduɗaa ko Sénégal joue joueur de classe mondiale e geɗe fof, kono kadi entraîneur on foori, parce que bon, voilà, entraîneur so yehi ha wi yo ɓeydane 2 ans e contrat mum, o so CAN on so ɓenni yo ɓeydane 2 ans. An holno jiiruɗaa ɗum ɗon, entraîneur o Draglocks? Eyyi, min entraîneur o, franchement, mbaɗa anndi kam o yaha o rew gauche, min ndewmi droite quoi. Parce que sa ƴeewi, à chaque fois ñanden tan mbaɗa haalde e sehilam gooto. Mbimomi do ha coupe de CAN o na ara, ma yi ɗo trois walla quatre 11 ɗi jiiɗa. Parce que à chaque fois o dominat, o waɗat goɗɗo. Problème o, aɗa jogii, a wawa suɓaade joueur uji fof. Joueur uji do tan, min mi wiyani sax Europe, mais do championnat Sénégal tan, y a des joueurs trop forts. Joueur uji ngannduɗaa mbawɓe waɗde football. Donc a dañi ngannduɗaa woni 23 ma. Mais waɗ feere mbaɗa maintenir nouveauté no moƴƴi. Njaha ƴeewoya joueur uji ngadda. Donc no moƴƴi pour waɗde apporter du sang frais. Mais ko heddi ko, ko le plus important woni ko mbaɗa maintenir, essayer wonɓe ɗo ɓe, mbaɗa feere ha style de jeu mo mbatta adopté o, ɓe mbawa ɗum waɗde kamɓe ne, ɓe mbaɗa ɓe heen impliqué. Kamɓe ne ɓe cohésion wawa wonde nder maɓɓe. Ngannduɗaa so ɓe ngoni e nder terrain, au moins kamɓe ɓe dañta difficulté pour jouer. Parce que so tawi ko individualité emin jogii ɗum, Sadio Mané, donc emin jogii Ismaïla Sarr, emin jogii Idrissa Gana Gueye. A faami, ce sont des joueurs de classe mondiale. Mais ko mbiyatmi ko football wona individualité, ko collectif. Mais collectif oɗon, à chaque fois ngitta gooto, nanna goɗɗo aussi. Nden équipe o, collectif o aussi, ça reste à travailler. Ko ɗum woni problème amen, des fois possession o yarata noon, parce que déjà joueur uji ɗi nganndodirani no feewi e nder maɓɓe. Donc ɗum ɗon aussi c'est à travailler. Min ɗum ɗon, haade makko namdade 2 ans noon, yo waɗ prouvé, parce que o waɗani taw prouvé hay dara. Voilà, mondial nan ɗon, Coupe d'Afrique nan ɗon. Des fois o waɗa des choix ngannduɗaa, mbiya o coach il est très limité. Parce que des fois aɗa anndi, minen min ngona des professionnels walla des spécialistes, mais quand même Allah no hokki amen won ko ngannduɗaa emin nganndi ɗum. Parce que komi yeeyo, komin yiyooɓe, komin waɗooɓe analyse aussi. Te min ɓooyi yeɓde football. Donc won ko ngannduɗaa so waɗani cohérent, min mbiyat carrément coach ɗum waɗani cohérent. Te kanko koye ɗum ɗon o woni. Des fois waɗa ko ngannduɗaa mbiya hay cukalel tokosel watta on classement. Franchement ko ɗum ɗon dal. Yo min salanaaki mo waɗande 2 ans, mais e dow ngannduɗaa yo waɗ preuve makko. Résultat quoi. E résultat. Ko noon tigi, laaɓi cer, ene wayno 2 ans Aliou Cissé, an kam mboɗo anndi ka partisan Aliou Cissé. Holko tongata heen tan seeɗa? Eyyi, bon, min, Samba Diop ma yaafo, c'est-à-dire que min vraiment mbiɗa yaade Aliou Cissé no feewi. C'est-à-dire que yo ɓeydane. Mbiɗa yaade yo ɓeydane 2 ans. Ah, pourquoi? Parce que so tawi comme par exemple hannde wiyama Sénégal monti 20e position mondial. Rutti kañum woni premier en Afrique. Bon, kanko omon heen, omo jeyaa e Ah non, mi wiyaano no jeyaaka heen. Bon, maintenant, l'autre aspect woni ko weltanaade d'abord Sénégal. Parce que min, no mbiɗa ni, yoɓe mbaɗ campé e position maɓɓe. Min mbiyatmi ko yoɓe ƴettu coupe. Yoɓe mballu en. Sénégal, équipe Sénégal. Hannde, ils n'ont rien à prouver. Yoɓe ƴettu ngaddani yimɓe coupe. Yoɓe ngaddu, ouais, yoɓe ngaddu hoodere, yoɓe takku hoodere ɗo e maillotji ɗi rek. Exactement. Te vraiment, c'est possible. Parce que hannde, nos joueurs là, mi yiyaani hol joueur gonɗo e aduna o mbe mbaawa fettidde. Ko noon tigi. Mbe mbaawa fettidde, mi yiyaani. Ƴeew le jeune Bamba Dieng, Bamba Dieng. Bamba Dieng. Heccanki, heccanki. Ah, vitesse mo jogii o. Hol, mi yiyaani hol défenseur baawɗo hannde jaggude ɓe. Bamba Dieng kadi jiɗɗa ko yo adde taw ɓeeɗo ngowondirani. Wonɓe ɗo ɓe ngowondirani, Bamba Dieng kadi Ko ɗum kalanmi. Parce que à chaque fois, ma yi joueur keso mo ngannduɗaa, wonko woni e mum, mbiyata ko oɗo mi waawa mo woppude, mais tawata ko wonko ngoppuɗaa caggal ko ngannduɗaa aussi, franchement, ɗum ɗon aɗa foti heen liggaade quand même. Samba Diop, ɗum ɗon Pulaar wiyata ko faye ngaari ndi fof hejjata e bare mo. Donc wona ko waɗa zappa, e wayno noon no ngannduɗaa ko en ngartat haa jooni, ngannduɗaa ko LDC, woni Ligue des Champions, ko compétition walla mbiyen kawgel ɓurngel yeeɓeede nder winndere, phase de groupe o fuɗɗiima no haanirta ni. Samba Diop, ene wayno ñalawma alarba o, ngannduɗaa ko wonno 14 lewru septembre 2021, ko nden tigi fuɗɗino, ngannduɗaa kadi ko oɗon phase de groupe, artan min e résultat ji ɗo. Eyyi, résultat Ligue des Champions oɗo alarba, talaata e alarba ɓennuɗo. Donc, min njii Moussa Niang, franchement, oɗo saison, franchement, no waɗi niveau. No waɗi niveau, no waɗi niveau de trop, parce que sa yi déjà match uji ɗi, attente uji ɗi komin padanno ko déjà ko surprise aji waɗi heen. Parce que yiyat équipe aji mawɗi hannde. Donc njiya équipe aji mbiyanɗa non, ɓeeɗo ko équipe aji tokosi. Mais quand même, déjà no match uji ɗi wayi ni. Donc mbiyata ko d'abord équipe tokoso ala jooni. Parce que ko wiyata un match ne se gagne jamais à l'avance. Donc toujours koye nder terrain o, ko ɗon match gagnete. Donc en ngarat e phase, journée ɗum ɗo Ligue des Champions. Donc eyyi, mardi o. Donc mardi o, c'est Séville e Salzbourg, ɓe mbaddi ko dekki, un but partout. Young Boys e Manchester United, Young Boys fi Manchester United 2 buts à 1. Donc ɓe marki ko deuxième but maɓɓe à la 90e minute. Kono Manchester United tampi e match no feewi, parce que déjà ɓe dañi ko carton rouge à la 35e minute. Ko ɗum tampini ɓe aussi, franchement. Donc Young Boys aussi, sa ƴeewi ko équipe mo ngannduɗaa jouno ko les phases, kimno ɗum ɗo préliminaire. Donc o joue phase préliminaire. Donc ɗon mbiyanmami tan équipe tokoso ala quoi. Donc après Lille wadde Wolfsburg dekki 0-0. Villarreal Atalanta aussi ko dekki 2-2. Ha ƴeewi match uji ɗi ɗon fof, Atalanta équipe baɗɗo niveau Villarreal. Donc ama anndu match uji ɗi, franchement, voilà, Chelsea aussi fi Zenit difficilement 1-0. Voilà. C'est champion d'Europe, te voilà, te Edouard Mendy aussi, c'est à féliciter, franchement, e trophée makko mo heɓi o. Ko aussi o waɗde rendre Sénégalais ji fier. Donc franchement, ko joueur, ko neɗɗo mo ngannduɗaa, walla ko ɓii leydi ndi mo ngannduɗaa, franchement, no waɗi amen rendre fier. Donc a waɗi fier, ngannduɗaa o Edouard Mendy ko Sénégalais. Des fois hay somo jouer contre équipe mo ngannduɗaa an kañum mbatta supporter sax, mbiyata ko non mi yiɗa but naata quoi. Voilà. En continue tan e ɗum ɗon, jiiɗen aussi Malmo Juventus. Juventus e difficulté ɓe mboni des balɗe e championnat. Kono ɓe ngari ɓe fi Malmo 3 buts à 0. E yaadu Cristiano Ronaldo. Voilà, yaadu Cristiano waɗi ɓe marqué no feewi. Donc Barça Bayern, toon kam mbiyen ko surprise ala toon. Min ala noon yam surprise du moins. Voilà, Bayern fi mo 3-0. Barça e argol Memphis Depay en, argol ngannduɗaa ko Sergio, no wiyetee, Kun Agüero en, ala fof ko wayli, haydara waylaani. Eyyi, aɗa anndi ko woni ɗon problème maɓɓe. Changement ko équipe o, ko ummi heen ko. Après, e ko ari ko nouveauté ji koko heewi. Parce que équipe wattaake modifié noon. Toujours saɗa change, a change poste mo woni fof au moins, ngitta toon gooto. Mais sa yiɗi ƴettude comme attaque o fof, mbaɗa ratissé attaque o fof, ngitta trois attaquant ji ɗi fof. Donc ɗum ɗon addante difficulté ji quoi. Barça nana e caɗeele dal. Nan eɓena e caɗeele. Barça dal, mbaɗen mi yewtere tan spécial quoi. Spécial, voilà. Min mbeɗa jaggi Barça, ɓe ngonki e fewnitaade équipe o rek. Ɗo ɓe ngonɗo jooni, ɓe ngonki e reconstruction. Eyyi, bon, fin de vraiment, sa yi tan a anndat ɗum, a anndat. Bon, aɗa anndi koye fin de cycle ɓe ngonno, mais sa ƴeewi aussi e problème ɗi ɓe dañi, France e président maɓɓe o aussi, genre ɗiɗon fof no addani ɓe difficulté. Déjà moral équipe o natti ko wonno ɗo ko natti ɗon, waɗi baissé no feewi. Départ Messi o aussi, mi wiyata waɗani ɓe impacté, mais quand même wonko ngannduɗaa, franchement, waɗi ɗum heen quoi. Déjà Sergio Busquets jooni nana naywa. Donc wawa waɗde ko waɗatno ko avant. Voilà, wa Piqué en. A addat joueur uji de classe mondiale ngannduɗaa, au moins a waɗat ɓe équipé pour au moins wawa waɗde apaisé ko 109 quoi, no moƴƴi e équipe. Voilà. Jooni, Besiktas, Dortmund, ɓe mbaddi ko Dortmund fii mo 2 buts à 1. Eyyi, ɗum ko résultat hanki. Dynamo Kiev Benfica, ɓe mbaɗi ko dekki 0-0. Sheriff e Shakhtar, Sheriff fi Shakhtar 2-0. Sa yi match uji, ayi Shakhtar Donetsk, club baɗo no makko. Donc, eyyi, Inter, Real Madrid. O match noon ɓuri hawnade, parce que sa ƴeewi, Inter, franchement, 45 première minute aji ɗi fof, kañum waɗi ɗum dominé. Donc, franchement, min mbiyatnomi ko ɗon, sababu min woni Real équipe am. Match o seeɗa mi woya sax, mais quand même, mbinomi ko Inter, sinno expérience na wonno ɗon, match o ɓe mbari ɗum. Ko ɗum wonno problème Real l'année dernière, kañum e Chelsea. Tout à fait. Chelsea wat hen profité. Ko Inter dañi ko, ɗum Chelsea dañno. Mais donc, contrairement, Chelsea wat profité, nanni ɗum ɗo but uji ɗi, waɗi hen profité. Donc, cette fois-ci, Inter, Real gañi makko par expérience. Donc, équipe mawɗo, saɗa jouer e mum, sa dañi des occasions, a markat ɗum. So wona ɗum, so dañi hen goto, kañum markat. Ko kañum markat. Voilà. Donc, e oɗo match kadi, FC Bruges Paris, ɓe mbaɗi ko dekki 1, on ko surpris, franchement, Paris mo ganduɗa, le club tant attendu, aɗa Messi, Mbappé, Neymar. Donc, voilà, nan ɗon. Teddu, teddu de trop. Teddu ha neɗɗo wawde ko wiyete saɗa defa maaro, so nduggu o heewi tan bonnat maaro ko. Nan ɗon dal. Liverpool, voilà, Liverpool Milan, o match ne ko surprise, match baɗɗo niveau, franchement, baɗɗo niveau. Liverpool fimo 3 buts à 2, waɗi ko remontada woni ɗon. Donc, City Leipzig, City fi, match o heewi but, 6 buts à 3. Donc, Sporting Ajax, Ajax fimo 5 buts à 1. Ɗum wonno première journée, ɗum ɗo Ligue des Champions, résultat ji ɗi. Voilà. Kadi hannde kadi ngannduɗaa ko Europa League, Europa League. Kawgel en sabba hannde quoi. Voilà, hannde na sabba avec match uji kadi mawɗi, mawɗi vraiment. Donc, na sabba, mbaɗa anndi prochain numéro, men garto e ɗum ɗo match uji Europa League, Samba Diop, an wadde Perez bonnani kaalis mum? Non, Perez bonnani paale. Mbimi Perez ko tacticien. Perez ko tacticien quoi. Ah ouais. Parce que déjà wonno concentré o e Mbappé o. Joni, mais quand même joni ɓe mbi waɗat échoué. Mais Paris jaɓani. Mais kanko taw omo calcule plan B caggal. Mais sa ƴeewi Camavinga déjà wona jour to Même Alaba aussi, Alaba aussi o waɗi un match correct, voilà. Donc Real wona ala équipe baɗɗo ɗum ɗo doole à 100%, min no jogui manquement ji banggue défense et tout, mais ɗum ɗon fof aussi après coach o Ancelotti, ko biɗo Ancelotti fof wi c'est un coach très défensif. Kanko de mo addu hen apport kanko e banggue défense o quoi. Ko noon tigi, ene wayno hojomaji men yewtere nde fuɗɗima naywude, ko ganduɗa ko Abbas, gartana min e résultat ji zone Fanaye. Eyyi, e hakkude nde zone Fanaye donc neldi résultat ji mum joni ko par le biais de leur président. Donc ko Dande Leñol contre Wuro Ali, 2 buts à 0 pour Dande Leñol. Dingraay Ƴellitaare 1-3, Dingraay 1, Ƴellitaare 3. Ɗum wonno poule B o. Pinal contre Jakka, 2 buts partout. Njeyrba contre Kawral, 2 buts pour Kawral. Poule C o wonno toon ko Wuro Alseyni Pellital. Donc 3 buts pour Pellital. Jammel Jeeri contre Degembere, 0 but partout. Ko noon tigi, ɗum woni résultat ji ɗi kemɗen. Ene mbiyaɓe kadi, en mbessiyoɓe kamɓe kala. Ganduɗa ko tawateɓe e nder, ganduɗa ko e zone uji kala, kala e mabɓe jogui résultat mum, walla mbiyen kala keɓɗo résultat. Surtout les présents, on les invite, ganduɗa kadi ko addude résultat ji mabɓe, saabu ko coftal ɓalli wiya. Avant keɗen kaala Europe walla kaalen Dakar, kaalen Fouta, saabu toon mbotu gasa. Donc on a besoin de Abbas, aɗa wawi siftinorde ɓe numéro, walla aɗa wawi siftinorde ɓe numéro. Eyyi, ko noon, donc kala bandiraɓe hettiyankoɓe Pindi TV, surtout Club 221, kala jiɗɗo vraiment tottirde résultat ji muɗum, amin mbaɗa invité vraiment dendagal zone uji gonɗi e nder Fouta foof, kala surtout les présidents, kala jiɗɗo tottirde ɗum ɗoji muɗum, yo tottir 77 072 48 90. 77 072 48 90. Samba Diop woni ne yewtere lobbere, yewtere wernde vraiment woni min fartaŋe weltare bismade ma e hoɓe Pindi. Eyyi, hande kam addi kam e sport. Donc hande kam wona informatique, wona technique. Donc hande a addi kam e sport. Donc du coup mbiyanmi ko mi weltima franchement e wadde participer émission o. Te aussi ñagade Allah aussi prochain ji numéro ji ɗi kadi min gadda waɗa apporter goɗɗum. E aussi ko mbaɗɗon initiative ko emin foti andude information ko kewata e nder Fouta, ko fate sport aussi, championnat amen walla ko nawetan amen no foti yaltude. Donc du coup Pindi TV aussi na dari pour wadde hen kanko wadde apporter quelque chose. Voilà, wo affaire o wawa sport amen kadi wawa nanede no fewi inchallah. En beltinimomo oɗon disponibilité mo joguino, ganduɗa kadi ko ngal ɗon coftal ngal o jogui ha ganduɗa ari o rende men, ganduɗa ko oɗo plateau, Samba Diop mo ganduɗa tigui Pindi TV kala heftinimo. Abbas, ko ñima watam. Eyyi, kono noon, konngulam battidigol ko yettude Samba Diop, le grand technicien no mbiɗa ni, mais également yettude aussi suuɗiɓe caggal, parce que les caméramans kamɓe ɓe jaari yettude, parce que so tawi yooɗi feewi. keewi ko kamɓe. Donc vraiment enen njettaɓe, enen njarnaɓe e liggey maɓɓe joɗɗo men mbaɗata o. Kadi ko weddaade toujours, toujours erango rek e denndaangal banndiraaɓe men, mais également aussi notre président woni Ibra Ali Kane, mo nganndanɗaa hoore ma hannde o haali e ko jooni jooni e zone Fanayo, mbimami zone Dimat, Tulde Dimat o, mo wi e wonde la grande finale sera parrainée par Diagraf Amadou Dia. Te Diagraf Amadou Dia, c'est une grande personne, mbiɗa sikki ma en ngarte makko no hannirta ni vraiment, parce que ko nafoore meere. Ko noon tigi, Abba Sarr, golle ma njooɗi peewi, en mbeltiniima Samba Diop no hannirta ni. Kono haade men ngannduɗaa ko uddata hannde ngannduɗaa ko Samba Diop ko Club 221, no ngowirɗen en mbaɗi innové, holko ngannduɗen en ko hesɗi kala ñande ngannduɗaa koye nouveau numéro en ngaddat gooto e jaale gooto baɗɗo golle payodinɗe nder football winndere nde kala. Hannde noon cuɓiɗen ko on gorko mo Portugal, gorko mo Île Madeira, gorko mo Real Madrid, gorko mo Manchester, gorko mo Juventus, o wiyetee ko Cristiano Ronaldo. Cimtol ngol Abdoulaye Moussa Kébé waɗe makko, ko ngol ɗon uddata hannde ngannduɗaa ko Club 221. En njetti Ndeye Fatou Massaly to caméra, wondude e ngannduɗaa ko on miñam wiyetee Ndag Mbaye, wondude e Gando Ly e Ali Fall. En njettiima no hannirta ni. Musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Ayo Piindi TV, yo jam ñallu wuure ladde fuɗnaange hirnaange rewo worgo. So woni ko min taari en, njaafoɗen neɗɗo on timaani. So woni ko yooɗi en feewi en, ɗum noon wonno battande, ɗum noon wonno anniya, ɗum wonno faandaare nde. Sabu Piindi TV ko eɗen pele yaɓɓi weltinde pittaali mon ɗo mbaawɗon wonde, musidɓe fulɓe. Allah jaaraama, jaaraama ko Moussa Niang wondude Samba Diop e Abbas Sarr. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayawo Piindi TV, yeewtere Club 221 addani on ko nguurndam oɗo ena gorko biyeteeɗo Cristiano Ronaldo. Fof fuɗɗi ko e balla koccaaɗo e laawol, ko oɗon bal tan wonno jaadiiɗo e pijjiiɗo makko. Ko oɗo bal ni nawi mo toon to kippu ngenndiijo makko Portugal, haa ni e clubaaji mawɗi. O dañi heen teddule e manooje, haa o fiila lefol Ballon d'Or. Oɗo gorko ko Cristiano Ronaldo. Ko ñalawma 5 lewru février hitaande 1985, 1985, o yii aduna toon to nokku biyeteeɗo Funchal, wuro taweteengo e Île Madère. Ko ɓii Maria Dolores dos Santos, ƴettanooɗo e meccal ndefu. Baa makko hono José Denis Aveiro roosannoo ko sardiŋaaji. Koye nguu ɓesngu dey, ngu doole njaaraani noon, oɗo waliyu football jibinaa, aduna o fof waɗi mo coccorgal. Sababu nde driblaaji makko kulɓiniiɗi, maîtrise makko ballon pied, doole frappe mo jogii, haa ni e bituuji neɓinirki ɗi o loggata. Pulaar noon wii, lekki njogorki biifnaade anndatee ko gila ene woni soɓo ƴuru. Ni woni Cristiano Ronaldo talaani ñaamde, talaani yarde, o rewi tan koye bal. Nde o heɓi duuɓi 8, o naati e oɗon club biyeteeɗo FC Andorina, 1997 fayi 2003. Cristiano Ronaldo ƴamaama e clubaaji keewɗi, ko nanndi e Sporting Club mo Portugal, Lazio Bologna, ko ɗo Liverpool ni mantii mo e tournoi gooto international. Kono noon, les Reds mbii oɗo ko cukalel tawo. Lyon ne heɓiino tigi wattude e makko hakkille. Nde o heɓi duuɓi 17, o naati e championnat Portugal ñande 29 lewru septembre hitaande 2002, 2002. O fetti fodde pottitte 24, o loggi heen bituuji tati. Ko pettoowo mantindiiɗo, polyvalent, kala ɗo fawa o yahat. Cristiano Ronaldo fuɗɗi naatde e Ligue des Champions koye club biyeteeɗo Inter Milan. O fayi toon to Manchester ñande 12 lewru août hitaande 2003. Ɗo noon o soodiraa ko fodde miliyoŋaaji 15 e kaalis euro. O waɗi marqué oɗon championnat anglais e gestuuji makko tactique. Caggal Coupe du Monde tijjanooɗo toon to dowla Allemagne hitaande 2006, nguurndam Cristiano Ronaldo fuɗɗi kay herƴude. So wulleede mo e stade ko yowiti alhaali jotondirnooɗo e makko e Wayne Rooney. Yanti heen kadi e haala kocca kay kolca bamɗi mbete Cristiano Ronaldo fayi ko toon to Real Madrid walla Barcelone. Transfert makko e Liga Espagnol e oɗon club Real Madrid laati ko ñalawma 26 lewru juin hitaande 2009, 2009. Transfert makko qiimaama e miliyoŋaaji 94 e kaalis euro. O yaltiri heen trophéeji keewɗi. O ƴetti Ligue des Champions cile nayi, 2014, 2016, 2017 e 2018. Ko ndeen hitaande ni o ummi toon to Real Madrid, tiindaade toon to Juventus Turin. Oɗon club ñokkiti ko ina tolno e miliyoŋaaji 105 e kaalis euro. Hay ngel ɗon kawgel Euro 2020, o waɗaama heen meilleur buteur de l'histoire. Ballon d'Or cile joyi, deuxième Ballon d'Or cile jeegom, troisième Ballon d'Or hitaande 2019, 2019, meilleur buteur mondial de l'année, meilleur joueur 2012 haa 2014, meilleur footballeur de l'année UEFA. Ko ɗum woni seeɗa ko tonnguɗen e nguurndam CR7 e nder yeewtere mon Club 2 221. Banndiraaɓe, aadi men ko ñalawma goɗɗo so wondi e weleede Allah.